Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ni, naam. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Ahmad, jaaraama, na alaa toon? Alhamdulillah, docteur, on ɓantata na alaa toon? Ɗum yettude Allah buy, ɓeynguure men no jam, golleeji no sottude seeɗa. Alhamdulillah, no sottude buy. Jooni haray ko misal min on tun ɓay jama on no ga buy no habbi on, haray min accita laawol ngol, inchallah. Haray jazakumullahu khairan, ko nanugol tun hito mon hara ko e o direct ɗo. E weltano on kadi e juhuuduuji ɗin, haray jazakumullahu khairan, docteur Nol Aziz. Wa iyyaak, barakallahu fiik, jazakallahu khairan, azakallah. Shukran. Cheikh Amadou Ba, on weltanaama, mi naɓanay on vidéo on, inchallah, o nani? Jooni haray men Inchallah, inchallah. Yette so ɓe no habbi ɗo docteur men, walla ɓe ɓey humpondira. Inchallah. Naam, docteur, jooni ɗen, meɗen udditande en jonnde nden, men halfina ɗo hajja en e jonnde nden hannde, inchallah. Eyo, awa, bisimilla. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala ahlihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kasira, amma ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, o ngallaajo waɗɗo ko haana yettireede, o yetti hoore makko, o fodi si e yetti mo o ɓeyday. Si en dulli e ronki yettude, haray lette makko ɗen no satti. O wi, "Wala in shakartum la azidannakum, wala in kafartum inna adhabi la shadid." Ɓaawo ɗum, duwanɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo neliraaɗo sabu yurmeende wonande nde tagoore, ɓe yottini ko ɓe nelaa kon fow. Hay huunde alaa ko Nelaaɗo on acci si wonaa ɓe yottini hoore laaɓal reedu. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydu yurmeende e teddungal e maɓɓe, kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe wondunooɓe e maɓɓe wondigal moƴƴungal, e kala jokkitiiɗo laawol ngol ɓe wonnoo ngol haa ila yawmil qiyaama, Allah ara koye ɓe yimɓe ɗon jeyaɗen. Amin. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, wonɓe heɗitaade en fewndo ɗo ko radio meɗen Laawol Kisal, nokku kala ko wonɗon e nokku kala no fewndorɗon, onon e ɓeynguureeji mooɗon, meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon ko tooli hannde kadi e oɗo kiikiiɗe meɗen, e oɗo jemma meɗen waɗaaɗo barki. Haray hannde kadi hiɗen wondi e ceernooɓe meɗen tedduɓe, ɓe tawata enen ɗo hay si buy e meɗen iyaari ɓe, kono en nani hito maɓɓe, eɗen iida kadi batteeji maɓɓe ɗin. Haray ko woni ɓen ko Docteur Mouhamadou Wuri Bari, e yo Allahu lanɗo on reenu ɓe, o ayna, o reenida ɓe e ɓeynguureeji men ɗin en fow. Haray inchallah, ɗen anndintina ko woni ko technique ɗo. Hannde kadi ko yumma meɗen Hajja Fatimata Ñippi, wondude e Cheikh Mouhamadou Aliou Bari e Cheikh Alpha Oumar Diallo, wondude e musidɗo mooɗon on Abdoullahi Diallo. Haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon ko tooli. E inchallahu e nde ɗo jonnde hannde kadi, inchallahu, ɗen anndi e nde wona e hiraande nde tawata haray jamaa on fow hino habbino. E haray docteur ko saɗi mooɗon ko tooli. E haray meɗen lanndaade on ɗo lanndule ɗiɗi, men watta micro on e juuɗe Hajja, inchallah. Ah, bisimilla, on jaaraama. Inchallah, haray lanndal aranal ngal, haray ko musidɓe meɗen lanndii ɗo, ko yowondiri e zakka. Ɓe wi'i haray ko honɗum woni e ko ɓuri ko moƴƴude ittugol ngol, ɓiisugol ngol, e ko fii ko kaŋŋe e ko kaalise. Ko ɗum ɗon lanndal maɓɓe aranal ngal, ko aade gooto lanndii. Ɓe maaki lanndal ɗimmal ngal ko fii mo sanzani boobo hara himo wondi e salligi. E mo sanzani boobo kuusi, hara boobo on waɗi hunti haaju sanzangol mo ɗon kuusi on, si tawi haray salligi makko on boni. Fii kala on jaabike lanndal ngal haa kono men waɗa tun ngal fillite, sinaa ɗum ngal jaabaama nokkeeliji buy meɗen anndi, inchallah. Naam. Jazakumullah khairan, Cheikh Abdallah. Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wastanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ɓaawo en yettugol Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere makko e neemaaji makko, moƴƴiiɗo e meɗen waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, moƴƴori e meɗen e neemaaji heewuɗi, tawata limoore anndataa no ɗi foti. En yettii mo, en jarnii mo, hiɗen qirri wonde ko kanko woni Allah gooto reweteeɗo, tawa si rewaama ko e goonga rewiraa, nafay kadi rewɗo on, si rewaaka lorray mo rewaali on. Hiɗen seedoo wonde ko kanko neli Nulaaɗo meɗen Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, kanko neli mo haa e meɗen, o neliri mo kadi sabu goonga. O neliri mo sabu yurmeende. Kanko Nelaaɗo on, o addi goonga e yurmeende e peewal. O yottini haa timmi, o holli en haa faamuɗen. Ko waɗi ko moƴƴo, ko yurmeteeɗo, ko yiɗanɗo e moƴƴereeji ɗin fow. O accaali ka heɓirte moƴƴere, sinaa o tindinii en, o hollii en. O accaali ka bone iwranta en, sinaa o rentinii en, o haɗii en, o anndinii en kadi ɗo bone iwranay en ɗo. Yo Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude ko o yoɓunoo ɓe o nuli ɓen kon fow. Allah waɗen enen kadi hara en nani, en wonen nanooɓe, jaɓooɓe, ñentinooɓe, ɗoftiiɓe Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Yo Allah juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, darinooɓe, yeeyi wonkiiji mun e jawle muɗum, e ɓuttu mun e teddungal muɗum fii yo diina kan yo tabutu. Dogi yalti e galleeji muɗum, e leyɗe muɗum, e musidal muɗum, fii dandugol diina muɗum. Yo Allahu yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude. Yo Allah yoɓu kala daraniiɗo diina kan, gila on tumaati haa ñande darngal ngal dari. Daraniiɗo gollal ngol ka diina, nafa julɓe ɓen, yottina ngal nelal Nelaaɗo, Allah yoɓu fow ko ɓuri moƴƴude, Allah wattu en e maɓɓe. Allahumma amin. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe heɗitaade o radio meɗen tedduɗo, albarki laawol kisal, yo Allahu hisin en, yo Allah malnu en, yo Allahu dandu en kala boneeji ko ka iwranta en fow. Yo Allah okkor en moƴƴereeji ɗin fof, ɗi aduna ɗin e ɗi laakhara ɗin. Yo Allah ɓeydan en peewal e kulol Allah, e yaajeende e neweende e ɓuttu e teddungal. Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe. Haray miɗo weltanii on, onon wonɓe e etaade fii no o radio no o tabitira. O jonna nelal makko ngal, o tokkindira hakkunde karamokooɓe ɓen e wonɓe yiɗuɓe karamokooɓe ɓen, yiɗuɓe hetagol karamokooɓe ɓen. On njaaraama, on weltanaama, on du'anaama. Mi torike Allah, yo Allah waɗu ɗii wakkilaareeji ko on ɗon e waɗde, financement ji ko on ɗon e waɗde kon, e tanji mon ko accituɗon kon e fii ɗum ɗoo, Allah waɗu ɗum ɗoo ka peesuɗo mo moƴƴo, o yoɓa haa o yoɓa on aljanna ɓurɗo toowude. Haray, ngal lanndal, lanndal aranal ngal, ko qiisetee kon fii zakka. Lasli on ko kaalisi e kaŋŋe. Kaalis tafetee ɗon, ɗum woni addarahim. Kaalisi on darahim, kaŋŋe on woni dananir. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Laysa fima duna khamsi awaqin sadaqa." Alaa si tawii timmaali uuqiyaaji 5, haray zakka waɗɗaaki. Oo ɗoo woni lasli e fii waggol tahdid e ka kaŋŋe e ka kaalis. Fayda lasli on ko kaalisi on, o ɓay khamsatu awaqin, ɗi uuqiyaaji, ɗi ko darahim. Ɗum ko hawrata ko dirham 200. Ɓay uuqiya gooto ko dirhamuuji 40. 40 laabi 5 ko 200. Si ɗum ɗon eɓɓindiraama e diinaaruuji ɗin, ɗum ko hawrata ko diinaar 20. Nde wonnoo cewɗi ɓurɗi, ko ɓuri lollude kon e ko ɓuri duumaade kon, diinaaru gooto o cewɗetee ko dirhamuuji 10. Maanaa muuɗum, si en ƴettii e dirhamuuji 200, en senndii e hoore 10, 10 ko yaltata ko 20. Maanaa dirhamuuji 200 ko fotata diinaaruuji 20. Dirhamuuji 200 ko peesugol e gramji ɗin, ko hawrata ko telen 494 gram. Ko ɗon ɓura yaareede. Kono eɓɓindirgol wano jooni mbuuɗi men fewndiri ɗin, anndugol ko jelu majji hawrata o nisaabu ka kaalis, no metti fii ko eɓɓindirgol ka kaŋŋe, ko ɗum ɓuri welde fii. En anndi 200 Dirham on, ɗum no fota e 20 dinar, fota dinaruji 20 kaŋŋe. Dinaruji 20 kaŋŋe, si peesama, ɗon kan no fottana hawrata ko garamji 85. Nde wonno garam, nde wonno dinar gooto ko peesata ko garamji 4,24. En tout cas, si hawtitama on, dinar 20 ko peesata ko garamji 85 e kaŋŋe. Jooni noon, fii anndugol e mbuuɗi wo mbuuɗi, ko jelu heɓata hara heɓi nisab. Jooni, ndaaru ɗin garamji 85 kaŋŋe, mbuuɗi ɗi marɗa ɗin, ko jelu soodata ɗum ɗon. Yani, si ko franc Guinée marɗa, ko franc Guinée jelu ittata fii heɓugol garam 85 kaŋŋe, hara ko kaŋŋe hakkiliiɗo on ka prix, na ɓurɗo sattude on de, wonaa ɓurɗo jaasude on kadi. Hakkundeejo on, hara kadi ko prix en gros. No ara fewndo ɗo, garam gooto telen ɗo, ka meɗen ɗo, fewndo ɗo ko telen 315 000, 320 000 haa 25 000, ko telen ɗon woni e yaade. Andi 310 000 haa 325 000, haa kono ɗon waɗa ƴawa cippo. Jooni si ko euro marɗa, a ndaaray ko euro jelu ittata fii ya soodu gram 85 kaŋŋe. Ko ɗo ɓuri welde fii ka ɗiisagol. Sa ɗiisike ɗo kadi haray a hawrodi e saaba. Ko waɗi? Ɓe ndaarino, wano riyalji Saudi ɗiya. Lawji ɗin tawata ko kaŋŋeeji ɗin, tafa riyal Saudi law, eɓɓa e ɗum, kono yalti, fajire yalti e mum. E nokkeeli buy ndaaraama, fi e ni waɗaama qiisaama e muɗum, tawi fajire ndu yalti e mum. Min ko mi ndaari kon, mi taw ko ɓuri hawrondirde kon tawa, ɗon no hawrondiri e sawaaba, no nanondiri e kadi e ko wi'aa kon, ko eɓɓugol ka kaŋŋe, garam 85 kaŋŋe, ko ɗum ɗon soodirtee wo e mbuuɗi, mbuuɗi wo mbuuɗi. Ɗin ɗon mbuuɗi haray hewtii nisaabu, haray ɗi haana itteede zakka. Si tawii shartiji luttuɗi ɗin timmi e muɗum, ɗum ko timmugol hitaande, e tawa jeyɗo on ko hara ko julɗo, hara ko kanko tun jeyani hoore makko, naa ko kafa, e ɗum ɗon si tawii timmi haray zakka waɗɗike mo. Lanndal ɗimmal ngal, no Cheikh Abdallah no maakiri non, ngal jaabaama nokkeeli buy. Min mi jaabike ngal, woɓɓe goo jaabike ngal. Ittangol boobo pusi, maa saƴƴugol boobo. Ɗum bonnataa salligi neene boobo on maa baaba boobo on. Bi maana memugol soɓe bonnataa salligi salliginooɗo. Ko ɗum ɗoo ɓuri jiccude e ko wowlaa kon. Jumhuur en ko ɗum yaari. No woodi woɓɓe goo e taabi'iina en wi'uɓe si on tigi memi soɓe haray salligi makko on boni. Kono ngol ɗon konngol ɗum alaa dalil. Ko bonnata salligi on ko so tawii soɓe yaltii e makko kanko tigi. Amma so tawii ko soɓe goɗɗo o memi, ɗum ɗon haray bonnata salligi on. Wa billahi tawfiq. Naam, docteur, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Landal kadi no ari ɗo, docteur. Soɓe, machallah, kono mi landoto ngal tun, ɓe haray ɓen tigi maaki ɓe heɗiti. Ya salam. O landal aranal ngal, wo ko goɗɗo Allah jarribii mo, o heɓini sonnaaɓe tato e hoore hara dewgal alaa. Sonnaajo gooto on nawni fii jibingol, o naɓaa ko laptaani Donka, ko meɗen Lagine ton. Tawi ko be o waɗee opéré, courant non yehi. Docteur ɓe ɓen forsi, e kamɓe e gorko on, ɓe, gorko on inni ɓe ko ɓe waɗu mo no tun opéré, no warri wo. Debbo on e boobo on fof heddi e muɗum. Jooni non, e batte ko woni janngude, ko ngo jento waajuuji, o faalaama ruttaade, o tuuba, ko honno o gerdata? Ko ɗum ɗon lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, subhanallah. Lanndal ɗimmal ngal, wo ko neɗɗo, himo wondi e sonnaajo makko on, kono ko intérêt makko personnel o wondiri e sonnaajo on. E jooni noon sonnaajo on woni fawti piiji ɗin fof. E kanko gorko on o yalta o moƴƴo e yimɓe ɓen ko yaasi. O acca ɗon sonnaajo makko on e ɓeynguure nden ko suudu. Debbo on no fawti dépense e piiji ɗin, kala ko fawtetee kon, ko kanko duwanoo fawtaade kon. Jooni noon, o wii ɗum ɗo waɗi sabu huunde alaa hakkunde maɓɓe ko gasta hakkunde goɗɗo e sonnaajo muuɗum. Sabu sonja on ɗuuɗi kanko e gorko on haa jooni ɗin ɗon piiji alaa hakkunde maɓɓe. Hay o lanndii gorko on, gorko on jaɓataa. Suumayee weeta e hoore, tawi himo hatonjini e muuɗum. O yehi o ɗaɓɓi goɗɗo mo hunta haaju e muuɗum, kanko sonnaajo on. O wii haray ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon kadi? Lande ɗen ɗe fof ɗe tiiɗi moƴƴa, docteur. Kono yaafoto maa ɗe ari. Allah tawni en ɗum jamaanu ɗo. Kanko gorko on o ɗaɓɓoyi gorko, ko gorko janano, ko wallitoo mo fii ko faale ko o faalaa kon. O heɓuno ka o heɓaano? O heɓuno. O wii jooni noon ko honno woni Yo yawtu, o wii tun jooni o yahi o waɗidoyi e ɗum e gorko janano. O wii anndi no ɗaɓɓa huunde o ronka nde heɓude. O wii La ilaha illa. Ɗum ko ara weetay suumayee. Weetay hoore suumayee. Weetay suumayee. Naam, lanndal tammal ngal ko sifa ngal ɗon kadi, gorko on himo ƴetti sonnaajo, kono himo fiddi haa feƴƴiti sonnaajo on torti hoore muuɗum, tawi o tenata wondigal maɓɓe ngal. O torti hoore makko, gorko on jaɓaari accitude. Himo jooɗi ko mawɓe makko ɓen, gorko on ƴetti, kono kanko o jaɓaari accitude. Ko honno waaji ɗon, parce que haray mawɓe jiwo on no ɗo ɓe heɗaade, jiwo on kadi no ɗo, taññinaa kadi gorko waɗɗo on ɗum no kadi no ɗo, haray ɓe fof ɓe heɗaade on. Haray hiɓe yiɗi kadi nanugol waajuuji mooɗon ɗin, ɓe jaɓay kadi ɓe gollitira. Haray ko ɗon lande ɗen. Inchallahu kadi miɗo mari ilan mo mi watta ɗo, e ko yowondiri e duɗal meɗen ngal, ko Laawol Kisal ɗo. Haray musiɓɓe meɗen no créé groupe e WhatsApp, ɓe innitiri mo Laawol Kisal. Haray hiɗen torooɓe, meɗen toroo onon kadi ɓeydugol ɓe toragol yo ɓe fermu groupe on, maa ɓe change innde nden. Nde tawata noon haray naa ko yowondiri kon e golleeji meɗen ɗin ɓe woni waɗde e groupe on, ko yowondiri e politique e piiji ɗi tawata ko piiji ngurndan aduna. Haray noon hiɗen anndi ngal ɗo Laawol Kisal ko onon karamokooɓe woni ko tambii ngal e noddangol Allah e jannugol e waajagol. Si tawii noon goɗɗum goo waɗaama innde ɗum ɗon, ko tawata naa golle ɗen naa ɗe goote, haray wonanay en batte mo tawata haray enen en faalaaka, eɗen torooɓe yo ɓe wallit en. Haray meɗen tori on onon karamokooɓe waɗangol en tambii fii muuɗum, anndintina jamaa on, haray wonaa ko haani, inchallah. Ko sakkitii kon ɗo, ɓaa mi jonnita on hajji e micro on, ko woɓɓe lanndii ɗo, musiɓɓe meɗen, woɓɓe yiide Cheikh Rachid, hafizahullahu taala, suka mooɗon on, e neene gooto amen on, wonde no waɗde gimɗi e Pular. Haray so tawii ko gimɗi ɗi o ƴetti e juuɗe mooɗon, maa si ko honɗum, haray jamaa on no humpaa ɗum ɗon. E jamaa kadi no woodi humpaaɓe, so tawii gila ndema senti ɗon, woodi defte ɗe winnduɗon, e haray kadi jamaa on no humpaa ɗum ɗon kadi. Haray kon ɗo woni ko lannda sakkitore ɗen, haray mi accita hajji e micro on. Miɗo takko mooɗon ɗo, inchallah. Tawata noon haray ɓe mari lande buy ko ari ko privé maɓɓe, e haray hannde men halfina ɓe micro on, inchallah. Awa, taw muto nan, sabu nan mi ɗeɗo lande ɗo buy mi yejjitiiɗe. Gasi landal aranal ngal, oɗo jarriboraaɗo heɓingol e wondugol e sonnaaɓe tato, heɓina ɓe. Goɗɗo goo lutta e nder muuɗum. Ko bone mollanaaɗo zina. Allah wi'aali wota en waɗu zina. Ko o wi'i wota en ɓatto. Wala taqrabu zina. Wota on ɓatto. Sabuna zina no jogii mukaddimaat. Maanaa no mari ndaɗɗirɗum. Ndarɗe ɗen, yewtere nden, communication on, ɗum ɗon woni ndaɗɗirɗum ɗum. Allah wi'i ɗum ɗon wota on ɓatto. No Ahmad Shawqi wi'no non, o wi'i zina, fuɗɗoode mum nden, ndaɗɗirde mum nden, o wi'i ko nadratun fa ibtisamatun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Ko fuɗɗorta ko ndaarindirgol, leppondira. Mo bee leppitooya. Ndaara, ono ndaara mi, hela ono e ɗimmi koy. O e fabtitaama tun, on tigi moosa. Moosana mo, ne, ay, o moosi. Na sama kala. Way, si goɗɗo ndaarima, o moosaniima, haray na ngayngu, ko giggol non. Fa salaamu, hiwrondiral ngal non ara. On jaaraama, na alaa toon e ko holto jeyaɗon. Fa salaamu, fa kalaamu. Si hiwrondiraama, yewtete. Ɓe yewta non. Si ɓe yewti, fa maw'idu, haray ko jonnugol rendez-vous. Ko honto yiideten? Hara na ɗo. Ɓay ɗo no faaɗi yimɓe, no ɗo numa jonno. Ah, non, meɗen nokku kaari. Haray alansara fof, 18 heures fof, hara meɗen yara ɗon ataaya. Ma miɗo jannga ko lycée Kipe mi janngata, ma ko lycée nokku kaari, ma ko université nokku kaari, ma ko nokku kaari mi yeeyata, ma ko nokku kaari mi, en tout cas, fa maw'idun, fa liqaa'u, e fottogol ngol. Si ɓe fotti ɗon, Ibrisa en ni kañum sortike, o wallino ɓe haa ɗo, kanko pottike hannde kadi, o suusa ndaarde ko woni yeeso ɗon ko. Ɗum ɗo ko huunde hulɓiniinde, zina bone mum on, ko tawde bone on na gooto wattan, ko ɗiɗo kafatan. Tawti ko kaani no yalta ton. Ɓiɗɗo mo tawata alaa mo tiggito inna baaba en. Ɓiɗɗo heɓe tawa si o ƴoƴoyi kala o anndi wonde kanko ko nii o heɓira. Ka fii baaba wowlaawo, ka fii asko wowlaawo, reedu makko ndun taƴi. O hersi, o ugginike, ɓoy mo tun o yaha ɓoy. No yurmi. Ko ɗum waɗi sifa ɓen ko heewi ko. Ɓay ɓe heɓi sunu mo ɓe waawataa ittude few, ɓe heɓi ayibe mo ɓe waawataa lootugol itta few. Fayda, ɓe faalti yo aduna o yo lannuba. Heewi waɗde dégâtji, heewi wonde yimɓe mettuɓe fii yimɓe bonɓe. Ɗum ɗo no hulɓini haa feƴƴiti, yo mo bee yo rento ɗum. Hannde non, laawi waɗayɗi haa ɗum waɗa ɗin no ɗuuɗi. Ɗi téléphoneji, o internet, Facebook, communicationji ɗin, jillondire ɗen, ka lekkolji, ka marchéji, nokkeeli ɗin fof no jillondira, ordinateurji faaɗuɗi, e piiji addaaɗi ko sonnaaɓe parora, ordu e nebbe, e maquillage, e conci, e ñoñama noone, ko pellet bonooji ɗin, e be'i ɗin, ɗi ooridi, ɗi jaaƴodi, ɗi wondi ka kula. Inna be'i ɗin barmataa, ɗum wonaa goonga. No hulɓini haa feƴƴiti. Kono, o jarriboraaɗo ɗum ɗo jarriboraama jarrabuyee moolanaaɗo. Kono ɗum Allah ko yurmeteeɗo, ko yaafotooɗo. Allah subhanahu wa taala ko wi'i, yeeto jiyaaɓe am fantiniiɓe e waggol boneeji. Boni, waɗi boneeji haa ɗi hattoyi, ka bone hattata ɗon. Wa qul li ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Ɓe fantini e hoore maɓɓe, maanaa ɓe waɗi boneeji haa ka hattoyi ton. Allah wi'i Nelaaɗo yeeto ɓe, "La taqnatu min rahmatillahi." Ta on taƴo yurmeende Allah nden. "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Allah no yaafo bakkatu fof. Si on tigi tuubi, o laɓɓini, o niisi ko wanno ko, o fiɓi wonde ɗum ɗo o fillataako ɗum ɗo aduna. O donkini hoore makko wa ƴettuɗo honndu mum naadi e nder yiite, sorti. Allah jaɓay tuubuye on. "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah yaafataa mo, yaafataa ko shirkanɗo mo haa mayde e shirku on. Kono kala bakkaatu wonɗo gaanin ɗum ɗon, Allah yaafoto. Oo ɗoo, kala ko watta sabu haa o yiida e sonnaaɓe ɓen, haa o waɗa zina, yo woɗɗito. Weddudugol e maɓɓe, yewtugol e maɓɓe ka communicationji, e jillondirgol jillondiral ngala, yo woɗɗito ɗum few, o anndi yo hannde kadi o fillataako ɗum ɗo aduna, o hayka ɗum ka junngo haade. O ƴetta deftere nden, o immo jemma, o juula, o toro Allah yo Allah yaafo mo. O wulla e Allah, o holla Allah moodi o niisi, soobee. Wonaa niisinkinnagol, wonaa niisugol kadi haa heɓoya kadi occasion goɗɗo goo, hara o jonnaali rewɓe ɓen hannde kadi occasion ɓe ukko e makko few. So waɗi ɗum, inchallah, Allah yaafoto bakkaatu makko. Allah ko yaafotooɗo, Allah ko moƴƴuɗo. Allah wi'i en, "Wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." En fof tuuben, toroɗen Allah, yo Allah yaafo. Inchallah, Allah yaafoto mo. Ko noon o watta. Yo niiso, tuuba, o toro Allah yaafuye, Allah yaafoto. Amma o sonnaajo ɗa kadi, ko ɗum wiyetee mo kanko kadi. Ƴawɗo haa tawi ko jemma weetay suumaye. Yani on ɗon jemma ko konta ko jemma suumaye. Si tawi woni lewru suumaye ndun yi'aama, haray hurum suumaye on naati. On jemma no ko wiyetee ko laylatu Ramadan, ko jemma jeyaaɗo e nder suumaye. Julɓe fof no jaɓɓaade suumaye, jaɓɓora suumaye on, toragol Allah yaafo ɗum, jonnita haqqeeji yimɓe ɓen. Hara ɓernde mum no wewli, no tanƴini wonde Allah yaafoto bakkaatuuji mum ɗin fof sabu korka kan ɗo. Winnday mo ko naato aljanna, no hebli, no siwrani korka kan. Taa ko ɗon kanko o profitata, o yaha, ƴetta hoore makko, o jonna worɓe jananɓe. Jarrabuye molanaaɗo. Ɓay mo o alaa heɓde juuɗe moodi makko, o watta ko yo torto hoore makko. Ɓay o waawaani yondinaade gaay worɓe jananɓe, mani gaay worɓe, o waawaani yondinaade gaay worɓe ɓen, ko yo torto hoore makko, o hetta hoore makko e juuɗe on gorko ɗon. Ɓay on alaa jonnude mo haqqe makko on, o ɗaɓɓa goɗɗo goo ko jomba mo, hay si ko yo fawtoyo kadi hoore makko no o fawtoyo hoore makko ɗon e juuɗe o gorko ɗo. Kono hara on ɗon kam huntanay mo haaju makko on, kanko fanɗi o. No woodi worɓe buy ɓe tawata ɓe wakkilaaki dépensugol sonnaajo. Tentini si ɓe anndi sonnaajo on no heɓirde nokku goo. Kono hara telen ɗon kan ka danki ɗon, ɗon on hiɓe wakkili, ise ɗon ko nafoore maɓɓe kamɓe ɗiɗo non. Gorko on ɗo, si tawii no siforaani ko non woniri, o gorko ɗo tooñi, o bonni. Ronkugol dépensugol sonnaajo on, ronka yoɓande mo suudu, ronka mo dankaade. O ƴettaali responsabilité fawiiɗo mo. No fawi gorko, yo dépense ɓeyngu makko, hay si ɓeyngu makko no mari. Dépense on, koltungu, hoɗeteeɗo, ñawndugol mo, laabuddaaji ɗi tawata ngurndan gasta e ɓaawo mum ɗin fof, ko gorko on fawi. Si naa hara sonnaajo on muññani mo inni moodi, ɓay miɗo ɓuri on moye, ɓay hiɗon sattira, ɗum ɗo haray miɗo yaafi on, ɗum ɗo jooni waɗee tun, ɗum ɗo haray, ɗum ɗo yonanii lan. Kono non mbalndi ndin, ɗum ɗon ko bee o waɗana mo. Ko waɗi wano siɓɓe makko ɓen, kanko sonnaajo on, no waawi okkorde mo. Yiɓɓe makko no waawi mo okkorde, goɗɗum taamu tampi tun ina, hino ɗo 500 euros. No waawi waɗande mo ɗum. O hunta haaju ɗon, dumunde juutuɗo, o heɓa ko o ñaama, o heɓa ko o yoɓa e location suudu makko. Kono en golle ɗon ka ndaɗɗudi, dewgal ngal ɗon, ɗum ɗon goɗɗo waɗantaa mo ɗum ɗon. Tawa no dagi, sinaa moodi makko. Si moodi makko salorii hoore mum ɗon, haray mo jogii bakkaatu molnaaɗo. Kono debbo on naa ittorgol mo newi ko jooni ɓay mi hollete wonde naa an tun haɓɓi tuuba. Ko yo torto hoore makko, o hetta hoore makko, o ndaara goɗɗo goo, julɗo Allah, ko jombana mo, jomba mo, ittana mo on faale ɗon. Haray kono on bone mo waɗi ɗon, kan kadi yo tuubu, o toro Allah yaafuye no wirde ndaa non. Oɗa, ko non kala bakkaatu, ko njanɗi o, ko njanɗi. Ɓay ko ɓuri mawnude bakkaatuuji ɗin fof ko shirku. Kono hay shirku si on tigi waɗi, o niisii ko waɗanno, o fiɓi anni wonde o fillataako. O woɗɗitike ko watta haa o fillitoo kon. Tawi Allah yii e makko maapaare e annde e jokkugol soobe, Allah jaɓana mo tuubuye on. En torike Allah yo Allah jaɓan en tuubuye yimɓe fof, yo Allah yaafo bakkaatuuji men ɗin, waɗa yimɓe moƴƴuɓe naatooɓe e janna. Amma wano suka an on ɗa, Mouhamadou Rachid, mi na e juuɗe an o ƴetti ɗin gimi yuɓɓeteeɗi few, mi yuɓɓaali gimi few. Wonaa ka Arab, wonaa ka Pulaar. Mi waawata. Mi waɗaali fes, kanko dewirani hoore makko. Mi anndaa ko juuɗe on mbo ƴetti. Maa ko hiba, kono Allah okkiri mo. Mi anndaa. Wallahi, na e juuɗe an o itti few. Amma wallifagol defte, mi wallifaaki taw. Ko kelɗi, ko yoni ko wi'e. Waɗi ko mi winndi seeɗa, kono hay imprimaaka taw. Mboɗo e laawol mum noon, inchallah. Kono ngaameelo ngon, toronen Allah yo Allah ittu ngaameelo ngon e ka wonki am. Miɗo waawi winndude, moƴƴi. Si mi winndi, ɗuuɗataa faljere e muɗum. Parce que min, doctorat an on, ko ɗeri 900 e goɗɗum. Ɓinndoy toso ko hiɓɓindiraa koy kadi. Ko ɓe watta munakasha. Ko Tunisien jo goɗɗo goo wonno munakasha an on, o tawata jeyaaka université ka mi janngi ɗon, ɓay si ko doctorat. Waɗooɓe ma munakasha ɓen ɗiɗo, goɗɗo goo yo taw ko université ka wonɗaa ɗon o jeyaa, kono goɗɗo goo yo wonu ko université goɗɗo goo mo anndaa, anndaama few. Ɓay non ko mi winndi kon no yowondiri e Tunisie, ɓe suɓoyi docteur jo goo wonɗo Jamiatul Imam, ko on wonnoo ɗimmo on. O wi'uno, ɓay mi naɓi doctorat on ko mi winndi kon mi jonnii mo Makka. O janngoyi woni jonte ɗiɗi, o inni, "Wallahi, oo ɗoo doctorat an no waawi wonde doctoratji tati." O sikkaano neɗɗo gooto no waawi winndugol ɗum ɗoo. Te ɗii ɗoo ko mi winnda kon, tele ka haala Arab, ko mi falji toon, hay nokku gooto ɓe heɓanaano lan toon yiigol wonde miɗo falji ɗoo, telen i'raabu maa rasmu maa ko wayi toon. Almuhim, ko ɗamanta ko kono miɗo waawi winnde, kono miɗo aami haa feƴƴiti. Miɗo aami haa feƴƴiti. E kadi, e activité ji e janngingol ko mi jokki ɗoo ko gakka no metti fii no yaadira e wallifagol. Tawti min hari miɗo gomɗini wonde ko winndaa kon yoni. Fayda winndoowo hannde kadi ɗoo ko fillitagol, maa ko ɗaɓɓugol innde, maa woɓɓe ko winndita ko ɗaɓɓugol gonngel, fayda ɗuuɗataa heɓude kesum toon. Hari miɗo hooli ɗum, min hee, defte winndaaɗe jannginen ɗee ɗoo. Fayda ɗuuɗaa kesum. Kono mi ndaari, mi tawi yimɓe ɓen ko janngirta defte ɗen, ko sabu winnduɓe ɓen. Si on tino yiɗi winnduɗo on, o jannga e deftere nden, o naftora. Hay si tawi winnduɗo on kelɗa, hay si deftere nden kelɗa. Ɗum waɗi, no gasa. Inchallah, on tora e Allah, no gasa ka mi winndi seeɗa. E fannu, ko fanɗi o, ko fanɗi, hay si e figo. Amma ko yowondiri e o, ɓe musidɓe keyɓe groupe ka WhatsApp, ɓe innitiri mo oo ɗoo radio meɗen, Laawol Kisal, ɓee ɗoo en laaɓana ɓe reedu, toroo ɓe jeeja ɓe fii Allah, ɓe itti ɗum ɗon few. Ɓe change, ɓe waɗa innde wonde goo. Hara ɗum ɗo ko wiyetee ko intihaal, ka Arab wiyetee intihaal, ko ƴettugol dolokke goɗɗo ɓorno, hara naa kañum jeyi, wonaa jon dolokke kon kadi newnani ɗum. Ɗum ɗoo dagaaki fes, ko nguyka non, ko bonnugol, tuuningol innde. Si tawiino hara ko sifa ko watten kon netti ɓe watta, awa, hara no newna. Kono hay ɗum hara ko konti nguyka, si naa hara ɓe ƴettu e duŋayee e juuɗe sincuɓe o radio ɗoo ɓen. Tawti non, tentini non jooni ɗum ɗoo wonaa, tawi naa huunde wootere. E ɗon ɗon haray en toriiɓe, en jeeji ɓe, ɓay haray inɗe lannata no ɗuuɗi. Yo ɓe ɗaɓɓu innde wonde goo, ɓe waɗana ɗum ɗon groupe maɓɓe on, ɓe jokka ton, enen kadi jokkiren ga. Haray ko ɗum woni ko toriɗen ɓe, jeejuɗen ɓe yandi fii Allah. Ka enɗam ɓay no gasa haray ko enɗam meɗen, no gasa hara ko musidal meɗen, ko siɓɓe meɗen. En torike ɓe yandi, yo ɓe ɗaɓɓu innde goo, ɓe accana nde innde ɗoo, ɓay ko enen attiiɓe e innde nden. Torike Allah yo Allah hawru en e sawaaba. Ko ɓen noon ko, mi yeggitii lande goɗɗe goo, so tawi no woodi toon ko luttingal mi memaani, haray no watta e sookeeje mon ɗon, Cheikh Abdallah, jazakallahu khairan wa barakallahu fiik. Inchallah, no ɗo ɗen jooni haray ko landal gootal ngal ɗon on yejjiti, e ɓe o suka, mo tawata kanko e sonnaajo makko on, e sonnaajo on tortike hoore mum, o jaɓaari yonnutude. Sabu ɗum haray ɓitteende on ko no ɓe wondiri non. Haray gorko on no fiddi ko mbalndi haa feƴƴiti, o wi o waawataa tenude. Allo? Naam, miɗo heɗi. O wi haray noon o tortike hoore makko, gorko on jombi kono gorko on jaɓaari inni accitata few. O inni o accitata few, haray sonnaajo on no ɗon hino jooɗi, kanko o heɓaari moodi, oɗa noon heɓi ɓeyngu. Haray kon ɗum wasiyotoɗon on ɗon, gasa haray mo heɗaade on ɗo, gasa o hula sabu ɗum ɗon, o hula Allah o accita mo. Kanko kadi o heɓa moodi, haray mo tori on du'a kadi. Inchallah, haray hajji en micro on wattaama e sooke mooɗon, inchallah. Cheikh Abdallah, haray oɗo gorko, si tawi kono siforaani ko noon woniri, haray ɗen noon toroo mo, jeeja mo. No Allah wiiri noon, "Wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna." Wota on lorru ɓe haa ɓittinon ɓe, fii yo ɓe sottito e juuɗe mooɗon, maa laagon ɓe ɗon. "Wala ta'duluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna." Wota on lorru ɓe sonnaaɓe, ɓe tawata on faalaaka jogaade ɓe, ta on laagu ɓe ɗon, ɓittinon ɗum jogoɗon, wona on jogaaki, on accita. Letta on tigi ɗon haa ka faalaa wo. Ɗum ɗo Alqur'aana haɗi ɗum. Ko wi'aa ko yo on tigi jogo no moƴƴiri, maa o accitira no labira. Si tawii ɓe fottaali, ko Lislaamu inni kon, si tawii neɗɗo so'ii e sonnaajo muuɗum, wonde sonnaajo on faalaama sortaade juuɗe makko, faalaama murtude. Alqur'aana ko inni ko yo on tigi waajo mo, "Fa'izuhunna, wallati takhafuna nushuzahunna, fa'izuhunna, wahjuruhunna fil madaji, wadribuhunna, fa in ata'nakum, fala tabghu alayhinna sabila." Sonnaajo mo tawata moodi mum tanƴinike, o faalaama murtugol, faalaama yeddugol mo, faalaama ƴaggugol, yo on tigi waajo mo. O hulɓinira mo Allah, o anndina mo wonde hara no waɗɗi mo kanko sonnaajo, yo ɗofto moodi makko, yo won e ley konngol moodi makko, yo moƴƴin dewgal ngal. Si tawii ɗum ɗo gaynaali, ko yo fermo ka mbalndi. Ɗum naa yo feƴƴi non lebbi nayi, ko neɗɗo newnanaa fergol ɓeyngu muuɗum, ittora mo mone ɗon kadi fii ne'ugol mo, si tawii o tawii o yaltii ka raayuwal, ko lebbi nayi. Si lebbi nayi ɗin timmii, debbo on tortike on haqqe mum ɗon, ko imma gorko on jonnita mo haqqe on, maa o accita mo. Si woni ɗum ɗon nafaali, Allah yamiri on tigi piyu sonnaajo on piggal, hara naa muusungal, naa helayngal ƴi'e, naa barminayngal ɓanndu. Ko piggal hertingol, wonaa ittugol mone. Jooni non, si tawii yahii ronki, pottal tawi alaa hakkunde maɓɓe few. Ko Allah wi'i ko, "Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. In yurida islahan yuwaffiqillahu baynahum." Haray ko yo bolondaa on ndaaro, ka sonnaajo e ka duhiiɗo on, ɓe yewta, ɓe ndaara ko honɗum ɓuri moƴƴude. Si ɓe tawi ko senndugol ɓe ko ɗum ɓuri moƴƴude, ɓe sennda ɓe. Si ɓe tawi ko ɓe wondu ko ɗum ɓuri moƴƴude, yaha mo bee waajoo mo mum on, ɓe arta ɓe wonta e suudu maɓɓe ndun, ɓe wonna no ɓe wonirnoo non. No woodi non, taban ellaaji ɗin no woodi telen ka sonnaaɓe, no woodi telen ka worɓe. No woodi sonnaaɓe mettuɓe wondude, kaanuɓe jikku, yawotooɓe moodi muuɗum, faaleteeɓe sortaade tun e juuɗe moodi muuɗum. Tentinii, si tawii on tigi hewtoyii ka kaydiiji ɗaɓɓetee to mo tanƴinike, so o heɓii kaydi kanko tun feere, haray haaju makko feewi. Maa o tanƴinike wonde haray e kanko e moodi makko, si ɓe haɓii ko kanko heddorta ɓiɓɓe ɓen e ko ɓiɓɓe ɓen heɓata ko. O tawi faveur on ɗo, si ɓe sertii faveur on ko kanko sonnaajo on jogii, woɓɓe goo, ɓe alaa e ndaarude hannde kadi jikkeeji feƴƴunooɗi, ɓe alaa e ndaarude ko gorko yanngino addi ɓe, ɓe alaa e ndaarude ko yimɓe hutotooɓe, kamɓe yo ɓe heɓu tun goɗɗum. Haala lan ni, ɓen sonnaaɓe no woodi. Kono no woodi worɓe goo kadi dugulaaɓe. Worɓe goo ɓe tawata ɓe faalaaka wondugol e sonnaajo on. Kono ɓe wi'a en huuwondiren. Ɓe inna ɓe accitata. Ɗo wonaa non haaniri, ko tooñe non dagaaki few. Dagaaki ka on tigi tagga sonnaajo on ɗon lorra mo, fii wota o accitu mo goɗɗo goo ƴettoya mo. Harmi. Ɗum maaki, "Laa darara wala dirara." Wota lorru hay gooto, wota jaɓu non an kadi goɗɗo lorre. Haray oo ɗoo gorko, so tawii sonnaajo makko on jaɓataa hannde kadi ɓe wonda, ɓe feppaali. Gasa ellan ko e gorko on woni, gasa ko e sonnaajo on, no gasa ko e ɓe fof. Hannde ellaaji ko kafaaɗo, ko ɓuri heewde ko. Haray no waɗɗii mo jooni yo accitu o sonnaajo. Si tawii wonaa ella wonɗo e makko on, kanko gorko on, o woni tun o mettiti ɓeyngu makko. Sonnaajo yayni, he min o alaa lan e ɗalde, o alaa lan e piide, kono o welataa lan hannde kadi, o mettiti lan. Ɗo no dagani gorko on ka o ƴanta mo fereeji ko o wannoo kon, teŋe on e valise on e ko wayta wano. Amma si ella on ko e gorko on woni, ko kanko woni faalaaka ɓe wonde. Ko kanko woni alaa jonde debbo on haqqeeji makko ɗin. Haray ko yo accutu mo. Dagaaki ka o jogoo mo ɗon kadi, o wi'a o accititaa mo, tawa ko o faalaa, ko yo a jontu mo fereeji ko o wannoo kon. Ɗum haray dagaaki few, ko tooñe non. Ko tooñe non. Jooni non, si wa'ii nii, solution on ko honno? Kanko gorko on o yahi o jombi, o feƴƴi kanko, jemma kanko e ɓeyngu makko ɓe hunta haaju. Kanko o debbo ɗaa kan yo jooɗo nii. Ɗum ɗoo ko tooñe, e tawata Alla dandu o gorko maydude e ɗum ɗoo o tawoya Alla. Si tawii ko non sonnaajo on muññanaaki mo, wallaahi ko o rewnoo Alla buy, ɗum ƴettoyte jonne o sonnaajo. Si en wattanaali yila, ko wonɗen e yanngaade kon e dewe ɗen, haray ko ayɓe men wonɗen e yannganaade. Sa a jombi sonnaaɓe ɗiɗo, a baatike oya, a bootii oya, naforeeji maa ɗin fow, e moƴƴere maa nden, e ko marɗaa kon fow, ko gooto anndi. O waɗaa kan, ko no tertoraa nii tun, wo si alaa moodi. Kañum anndi ko honno woni heɓirde ko ñaama, e ko ɓorno, e ko waalo, e ko ñawndora. Hakkitande ma alaa. O mo añuɗaa ɗoo, so a reenaaki ko wonɗaa e juulude kon, ko wonɗaa e hoorude kon, ko wonɗaa e hajjoyde kon, ko wonɗaa e janngude Qur'aana kon, ko wonɗaa e waɗde sadakaaji kon, baraaji mum ko ɓuri ɗuuɗude kon ko oɗo hendoyto. Wallahi, yawmal qiyaama, haqqeeji ɗi muññodiraaka gaa ɗin, yawmal qiyaama ko ka baraaji rewoytee. Ɓay Alla tooñataa. O wi, "Laa zulmal yawma", hannde tooñataa. Ɗum yo gorko yo wattan yila muraadu moƴƴu. Jooni non, so tawii woni gorko o ŋatike ɗon, o wi o wakkilaaki. Hay o nani o waajiri o inni hakkitande makko alaa, min hee. Ɓette ko ɓe wolta ɗum, ɗum ko hakkitande maɓɓe ton. Haɗa ko ɗum solution o. O sonnade ko luttiri nii, haɗa ko e ka laamu. Laamu ko waɗanaa ko so tawii jokkere en annden gaynaali. Sonnaajo on yaw wullitoo ka laamu. Laamu ngun ndaara. Kamɓe, ɓe yetto ko ɓe waɗa, ɓe yetto ɓe ko ɓe waɗa. Ko imma ɓe oblige gorko on yo jogito mo no moƴƴiri, maa ɓe oblige mo yo accutu. Ko ɗum waɗi, wano ka meɗen gaa, min mi proposani e tawata no concerni ɓen, no gasa ka ɓe waɗi. Mbaɗi proposition ji gila neeɓi. Yo ete heɓe nokkuure yimɓe faamuɓe diina, ɓe jonne autorité wonde fii dewgal, si yahoy haa nokku goo tawi ŋaɗi ka senngo sonnaajo on marsaali, ka senngo gorko on marsaali, tawa kamɓe ɓe waawi addude solution. Eyi, naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe ka Laawol Kisal, ka radio Laawol Kisal ɗo. Eyi, haray docteur yalti ka ligne. Eyi, kono haray ɓe sentoto jooni, inchallahu. Haray ɗen waawi ɓe habbaade ɗo, haray ɗo yo ɓe seeno, haray, no Oustaz Abdallah yewtiri noon naanen fii ɓee ɗoo musidɓe meɗen créé Laawol Kisal, haray men humpitike Laawol Kisal ji no créa na gooto. E sabu na men humpitike sagata meɗen wontirɗo Mauritanie no créé Laawol Kisal, haray woɓɓe kadi wontirɓe men ɗasi ko Boke, e ɓen ɗon kadi haray no créé Laawol Kisal. E haray musidɓe julɓe tedduɓe, e haray kala humpitiiɗo fii ɗin ɗon, sabu na no ɓe yewtiri ɗon ni, haray piiji men ɗin haray ko sertuɗi, e ko jokkuɗen kon e ko ɓe jokki kon, sabu na men hendike ɗo vidéoji yogaaji ko tawata ko fii politique wona wooleede, fii joɗɗingol maire ɓe, ko homɓe wujjaa, ko homɓe woni wujjaaka. On anndi noon haray na ɗum ɗon woni ko jokkuɗen ɗo. E donc haray ɗe men toro kala nanɗo ɗiɗo message haray ko yo tawi mo créé ko innetee Laawol Kisal, wona docteur maakiri noon, haray ko yo o sansu innde nden. E sabu na haray Laawol Kisal ɗum ɗon ko woɓɓe woni ko jogitii ɗum ɗon, tawa kadi koko agréa, tawa kadi ko fii diina woni e muɗum. Haray min torike jamaa on yandi, e kala créeɗo ɗum ɗon haray yo o wallu men, ma ɗum kala annduɗo on ɗon groupe ko woni, yo wallu men, men waawa humpondirde e ɓen ɗon kadi, e haa tawa men waaway faamondirde e maɓɓe, hara piiji goo waɗaaka toon, hara koye innde laawol kisal ko bonnoyte, sabu no haray hannde laawol kisal yehi ko woɗɗi, haray no hulɓini haa woɓɓe goo ƴettoy waɗoya toon, taway na ɗum ɗum woni ko faandi ɗen. Na musidɓe julɓe tedduɓe, haray men jonna ɗo numéro, haray si kala faalaaɗo e humputude men, himo waawi noddude lan e 0044 79 83 28 17 16. Haray himo waawi noddude on ɗon numéro, inchallah. Haray e numéro kadi, yaafeede musidɓe julɓe tedduɓe. Naam, haray docteur Natal taw. Naam, haray kadi e numéro kadi 0032, numéro Belgique. Haray 49 71 18 011. Haray, naam, 011, haray lan yaafini fota ko woɓɓe woni noddude. E haray kadi e numéro goo 0049 17 29 95 81 07. Haray kala noddude e ɗiɗo numéro ji, haray hino waawi humpondirde e amen, e fii haa hara yimɓe ɓen wattaali créegol suga ɗum ɗo, hara tawa kadi ko waɗugol piiji gono toon ko tawata hara hinaa ko faamondira fii muɗum. E na musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗen habbi docteur ɓe naatitaali taho. No gasara ko ligne ji ɗin woni ko ɗumannaaki. E haray kadi ɗo en waltano neene gootooɓe sarsanɓe docteur en ɓen hannde. E haray hiɓe tori du'a, haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗo ko amande ke maɓɓe, ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. En torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo waɗan ɓe njoddi aljanna, o ɓeydana ɓe ko ɓe ƴetti ɗon. E sabuna no anndirɗen no, haray ɗum ɗo kadi ko sadakatul jariya ni. E sabuna kala jentitiiɗo oɗo ɗuma honno, kala jentitiiɗo oɗo message, hiɗon anndi haray, hiɗon anndi haray oti, haray o heɓay. Naam, haray oti kala jentitiiɗo ɗum ɗon, haray o windante baraji ɗin, haray ɓe musidɓe meɗen sarse am ɓe, ɓeɗo hannde, haray yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓɓe ko ɓuri e moƴƴude. E haray kadi, ɓeɗo banndiraaɓe meɗen, e oɗo nene gootojo men suddiiɗo mo tawata e ɓiɓɓe mum eno jatta, haray himo tori du'a, e fota ko wona seeɗa, himo tori docteur en du'a, e kono haray mo tori en, en fof meɗen du'a, haray en adday ɗo on say si docteur en naatoy kadi en humpitayɓe, kamɓe kadi ɓe waɗa du'a. No anndirɗen noon, haray ɓiɓɓe ɓee ɗo ɓen no jatta ɓiɓɓe nayo, ɓiɓɓe tato worɓe e ɓiɓɓe jiyo gooto. E haray noon situation on hino satti seeɗa, kono sattana Allahu subhanahu wa ta'ala, eɗen tori mo yo newi mbay kanko woni newinoowo on. E haray ɓeeɗo kadi no tori du'a fota ko wona seeɗa. E na musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko ɗum ɗo mi marno ko mi hewtina ɗo taho ɗo e docteur en naatude. Haray ɗo mi contactude ɗo, naam, docteur en haray ɓe naati. Naam, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa barakatuh. Haray ɗon gorko on, si tawi o ŋatike, o wi o accitata, ko gootel e piiji ɗiɗi, sonnaajo on lanndo mo ko honɗum o faala, ko yo mi jonnite teŋe on, mi hetta hoore an. So o wi ko hettugol teŋe on, maa ko fere ɗum ɗo, ɗum ɗo o faala, ɓe négocia ɗon, o hetta hoore makko. Si tawi ko ɗum kadi o wi na ɗum, ɓay woɓɓe kadi wiyay na ɗum, a jonnitaran teŋe on, mi accitataama kadi. Ɗo haray ko laamu ngun, ko ɓee ɗo haani taƴude ɗum ɗon hannde kadi. Hay si jokkeren ɗan gaynaali, haray ko laamu ngun, ko ɗum ɗon laamu ngun waɗana. Ko ɗum waɗi min, mi proposani ɗo cenɗe goo, yo ɓe ndaaru karamokooɓe annduɓe fii affaire dewle e cerle e ndondi ɗum ɗo, ɓe halfina ɓe ɗum ɗo, hara ko laamu ngun tigi halfini e senngo imma e senngo ley tribunal goo, justice on, ma senngo ley e ligue on. Tawa ɓen ɗon hiɓe newnana taƴugol dewgal, si innaama o ɗo ɓe tawi ɗum ɗum marsata few. Gorko on ŋatike to, debbo on ŋatike to, debbo on inni yahata ton hannde kadi, gorko inni accitata. Tawa ɓe waawi wiide jooni ɓe yaltina ñaawoore, ɓe inna jooni hara ɓe heli dewgal ngal hakkunde maɓɓe. Kono ɗo gorko yo eto, dagaaki ka aɗen jogo sonnaajo inna doole ko bee wonde. Sonnaajo inna mi faalaaka ma, o inna o, mi accitata fes ko bee wonde. Dagaaki. O sonnaajo Saabir ibnu Qays, ɓaawo ari o tawi Nelaaɗo, o wi Nelaaɗo, moodi an Saabir ibnu Qays o, O mettiraali lan sabu diina makko kan no boni, maa jikku makko on no boni few. Kono mi yiɗaa dullugol ka lislaamu. Yani mi yiɗaa wonde keefeero ka lislaamu, maanaa mi yiɗaa dullugol, mi ronka mo jonnude haqqeeji makko ɗin, kanko e mo jonnude lan haqqeeji an ɗin. Solution on ko yo men seedu. Nelaaɗo maaki, himo tengirno ma jardin, a jonnitay mo on jardin? O wi, hii. Nelaaɗo noddi moodi makko inni, ɓeyngu ma wowliri ni. O wi, a, Nelaaɗo jeejanam mi, himo welammi. Si tawi mi mettitiimo, kono min himo welammi. Nelaaɗo maaki, accu sonnaajo, accu muññoɗaa wonda e moodi ma. O wi, Nelaaɗo, a yamiray ka a jeejay? Nelaaɗo maaki, mi jeejay, mi na yamirore dey. O wi, awa mi alaa e ɗum few. Nelaaɗo maakani gorko on, khudil hadiqa wa talliqha tatliqa. Ƴettu jardin on, accitaa mo. O ƴetti jardin on, acciti mo. Haray ko ɗum ɗon woni ko haani kon, en torike Allah, yo Allah waɗ en hulooɓe Allah, hulooɓe hakke, jonnitooɓe jon haqqeeji ɗin haqqeeji muɗum, waɗa en moƴƴuɓe, moƴƴuɓe jikku. Wa billahi tawfiq. Naam, docteur, en jaari. Jooni men fuɗɗo udditande yimɓe ɓen ɗo, ɗo mi udditan ɓe ɗo, haray ɓe ɗo banndiraaɓe men no tori on, wo ɓe tori men fow, auditeur ɓe ɓen fow, kono ɓe tori on onon kadi docteur du'a, e fii paykoy maɓɓe no jatta heɓi hitaande e janvier ɗo. Jooni noon haray situation on no ɗumani ɓiɓɓe nayo, ɓiɓɓe tato worɓe e ɓiɗɗo jiyo gooto. E haray noon ɓe ñaawoyi dernier ñaawoore nden ɗo, kono haray situation on naa ko ɗumanni, kono hiɓe tori Allah subhanahu wa ta'ala on, haray wo ɓe tori on du'a onon kadi, hara annditon ɓe. Inchallah, mi annditay ɓe ka, mi annditata hoore an ɗon ka wirni ɗon, inchallah, mi torike Allah yo Allah o jontu ɓe geɗal ɓe maɓɓe ɓen. Amin. Allah waɗu kulol Allah e ɗoftagol Nelaaɗo ka ɓerɗe ɓe fayɓe, haa ɓe yiltoo ɓe arta ka maɓɓe. Min torike Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Barakallahu fiik. E jooni min udditanii ɗo ɓe numéro mum 771. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur en no jenti on ɗo. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nana toon. Jam tigi, yettude Allah. Haray kono lanndal mi mari ɗo fii sonnaajo goo nulimmi ɗo. Naam. Haray o hakkunde makko e moodi makko, gila ɓe jombindiri, ɓe mari ɓiɓɓe nayo, ɓe jombindiri, kono ɓe alaa fottude tigi tigi on. Haray arii ɗo haa tigi jooni, haray o wii wonde haray ko faalaa ko ɓe seedu. Jooni noon haray gorko on no sattini fii seedigal ngal moƴƴa. Haray mawɓe sonnaajo on e mawɓe waɗi leetere naɓi ko mawɓe sagata on. Kono haray mawɓe sagata on ɓen ni haray ɓe faalaaka yo ɓe seedu, ɓe jaɓaali tigi tigi yo ɓe seedu. Sagata on noon acci ɗon sonnaajo on, o yehi e leydi goo, o jomboyi ton debbo goo, himo wondi e on ɗon ton, haray o acci ɓeyngu makko ɗon, o alaa mo ittande dépense. Haray gila law non, gila ɓe wondi de, haray o dépense alaa hakkunde maɓɓe. Haa no ɓe tawi ɓe alaa fottude, haa wo jooni sonnaajo on tortike hoore mum, kono haray sagata on haray tigi tigi o jaɓaali. Haray noon mo lanndi jooni haray ko honɗum o duwaa waɗde, ɓaare mawɓe makko ɓen kadi tawti famille sagata on inni yo ɓe seedu, ɓe inni o ɓe seedataa, haray ko honɗum o duwaa waɗde jooni? Jooni famille suka on no tawti suka on wonde naa yo ɓe seedu? Hii, wonaa yo ɓe seedu. Ɓe naɓanii ɓe leeterji, ɓe lanndike ɓe laabiiji buy, kono ɓe alaa jaɓude ɓe jooɗoo ɓe yewta. Ɓe tuma ɓe addi wo, ɓe adday goɗɗum goo, ko tawata hara ɓe waawataa jooɗaade ɓe yewta. Ko ɗum ɗon heewi e musidal men ngal. Musidal men ngal ko heewi kon ko tooñuɗo on ɓe wondata e muɗum, ɓe daroda e muɗum few. Tentini si tawi haray ɓe heɓude nafoore juuɗe gorko on, ɓe wowlata ɗon ɗon fes, ko ɓe waɗa yolo yala ɗon haa debbo on lorro o tampa. Ɗo haray ko mi yewti kon naane, yo sonnaajo yo yahu ka laamu. Tawi gorko on acci mo ɗon, alaa e dépense mo kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. O yahi o jomboyi nokku goo, himo wondi e mum to, o wiya kadi o accitataa. Ɗo haray ko haani kon, ko yo sonnaajo yahu wullito. Naam. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray docteur yalti kadi ka ligne. Jooni haray habboɗen ɓe kadi seeɗa ɗo. Mi anndaa ɓay mi noddii ɗo ɓeya, kono ɓe alaa ɗeppitude abbe lan, inchallah. Lan artoyde e mon ɗo jooni, inchallah. Assalamu aleykum. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, ɗo yo docteur en artu kadi, inchallah, hara eɗen anndintina. Jama on no waawi yiltitagol ko page meɗen YouTube. Ça va, ko important. Ah, ok. Ah, mi arti, mi arti. Eywa. Mi arti. Ah, ok, accu ɗon ɓe arti, accu ɗon, accu ɗon ɓe arti. Ɗon ma téléphone tun. Naam, haray ko noon ko yo debbo yaw wullito laamu ngun hela dewgal ngal hakkunde maɓɓe. Naam. Ɗon yo on jooni haray ko ɗum ñaawor nden ɗon, ɓay gorko jaɓaali accitude, siɓɓe makko ɓen kadi jaɓaali tawtugol siɓɓe sonnaajo on ɓe hela dewgal ngal. Ɗo haray lutti ko laamu ngun, yo laamu ngun, yo sonnaajo on wullito ka laamu, laamu ngun winda wonde ɓe helii dewgal hakkunde maɓɓe ɗon haray gasi o eddino si edda on timmi, faalaaɗo heɓike haray o okkitire. Allah hawna en sawaab. Allah on ara on jaaraama, on weltanaama, Allah winda on joddi aljanna. Amin ya rabbi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa barakatuh. Ɓe ñaami ɗin ɗon, awa ɓe ñaami kadi 85 000 anno toon. Ko nawri ko naane goɗɗo sartanan ɗi takko puturo o. Kono gasi, alhamdulillah, jooni awa jokken ɗo mbuɗno ɗo, miɗo jogii ga 100 e goɗɗum 1000 ɗum ɗo gayna ko yewten, inchallah. Ɗo ɓe sarse o ɗo ari ba, mi annda ko ari ba mon on ni ka. Eyi, ari ba on. Naam, tayyib, awa, ɓe jaaraama. Jazakumullah khair. Naam, jooni ɗen waawi kontinde. Yo hajji en gudditane yimɓe ɓen ɗon anndi docteur gila weetino e darsuuji. Eyi, hari ɓeya, ɓe gayni jaabaade hari ɓeeɗa? Ɓe gayni jooni, uttaneeɓe tun jooni. Ɓen ɗon gasiino. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.